fergoma molotile nyemba ya duma dulare nyonyi fergoma molotile nyemba ya duma dulare nyonyi fergoma molotile nyemba ya duma dulare nyonyi fergoma molotile nyemba ya duma alhamdulillah himatoye kursiyo biyete do amada musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique do amada so daniri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñay windere feeñjayi ɓatake bindaɗo mawde nogase ɗiɗi juko hitande ujunaje nogase joyi ɓatake men fati koye wasiya rendo muhammadun hamidun rasul alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamina en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe tawiteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala moni kala ɗo woni min calminima min juurimama min duwanimama min ñaguimama duwaw enen kala yo allah waɗene weluya mum ya rabbi ya rahmanu goto min kala yo allah rokkuɗum diwnude ɓesgu mum goto min kala yo allah rokkuɗum laarde ɓesgu mum tawa ɓe gone peewal ɓuuri welde aduna kala ko ɓesna ɓesgu ngu rewa lawol sa yiiɓe tawa ɓe peewi aɓe deggodiri moni kala ne wone jaam hay goto hen yiiɗa bone nde tawno bone moƴƴani alhamdulillah en jetti allah rahmanu rokki en finde jaam ononne kadi so on pini tan yettude allah mboɗo yetti allah mboɗo yettani men allah enen foof mboɗo wiyani en alhamdulillah yo allah ɓeydan en moƴƴere duwuji mon ne jetto minne kadi ko ɗin duwuji duttumi e mon onon duwotoɓe ñande kala gila e nder noddali ha e ɓatakuji ha e hirjinoji ha e goɗɗum kala enen kala ndendi tufne nde yo allah yeɗen moƴƴere ha enen kala gonden to aljanna ɓurɗo tawde aljannaji ya rahman bandam en alhamdulillah ko waɗete weedu boosiyaɓe ko onon jeeyi on hettotoɓe an keɗiɗo woto sikku wona an jeeyde ko an jeeyi an keɗiɗo o ko an jeeyi an nanɗo o ko an jeeyi kadi ko an waɗante hayso ko neɗɗo goto nani ko haalte hen ko allah waɗi ɗum hunde naate mum ha nafi ɗum ha waɗi ɗum ha gollori ɗum ha wonti ɗum ko an jeeyi baraji ɗi so tawi a waɗi hen duwaw ma e mbuɗu ma e peeje ma e koyngal ma e jungo ma e yittere ma e hunuko ma fof a waɗi ɗum hen woni hunde wala neɗɗo goto waɗata wona fedde waɗata ko yimɓe fof mbaɗata kañum ɗum wona intérêt personnel ko ɗum intérêt yimɓeɓe fof saabu ko mbatten ɗo henno go wona intérêt men ko intérêt an keɗotoɗo e keɗotoɗo ha nafta ɗumen ko noonne kadi nden yewtere wayata noon on conférence wayata ɗum noon an keɗiɗo ene naworma so gertogal ma so ndamdi ma so jawdi ma so ngaari ma so ngeloba ma so mbuuɗu ma so bujjoy ma so duwaw ma so hirjino ma anni so waddema audio kaala fof ene yaaha ene ɓenno
yo Allah won ballo ya rahman ɗin ñalɗi noon ko nogasi jeegom nogasi jeeɗiɗi lewru septembre faandu so jomiraɗo haaji a windu Bosiyaɓe e gardugol sokhna Aminata Guissé debbo windu Bosiyaɓe e gollude mum kala on conférence noon waɗata ɗum ko musidɗo moon guiɗo moon sehli moon Sar Abdoullahi Sarr kono noon kala jiɗɗo hebde hen ko laaɓi tan jokkodire ndeɗo henno tongode ko jiɗɗa wadde hen foof nayi ko jiɗɗa humpitade hen foof mbatta ko 00 221 77 549 29 32 alhamdulillah yo Allah yeɗen moƴƴere bandam en gonɗen koye ndungu ngu naati tigui rigui nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wiyete ko naziran basiran ko jertinowo ko beltinowo jertinen koye men ndungu ari on ji e waɗi mayɗeli kewɗi e nder leydi ndi Sénégal ha tenti banggue Tambacounda taw kadi koye Yolayru waɗi mayɗeli kewɗi to leydi Mauritanie taw koye Yolayru waɗi mayɗeli kewɗi to leydi Mali taw koye Yolayru waɗi mayɗeli kewɗi to leydi Guinée taw koye Yolayru e yerɓugol leydi hedde Dumbere ka en e ko nandi hen ɗum noon bandam en maayo waɗi ndiyam attasio bandam maayo waɗi ndiyam an gawƴowo o ya taw ka gawƴowo tigui tigui laana ka ya taw ko laana tigui rigui mbaɗen hen kadi ko yahata mbaɗen ko yahata paaɗen ko mawludu paaɗen ko mawludu paaɗen ko ziyara cokkoɗen e laana ha heewa ha heewa ha heewa tene maayo koko heewi rento bandam saabu kala nde événement waɗi bone ne soomo e nder muɗum kala nde événement waɗi bone ne soomo e nder majjum heewi ɗo maayo ɗo ittani nawe hunde wonde soomi hen ha jibini goɗɗum oɗon gandi kalten ko heewiɗo dental nodda yimɓe jeehi mayɗeli kewɗi mbaɗi hen ɗum noon ko rentade tan tagata sababu Allah wi en neɗɗo yo rento reena hoore mum reena dimago reena ƴiƴam muɗum laana fewani laana ka moƴƴani laana ka ko siyowa laana ko wooɓowa laana ko tokosa mbaɗen hen ko yahata wona jooɗiɗo foof totte awƴal wona bawɗo auto kala totte volant wona bawɗo janngude kala waɗe almami ala so tawi eɗen mbaɗa yeeso mo ene nawa en to Allah mbaɗen kellifaɗo pewɗo mo ganduɗen o ene jogui jimme mawɗo faade Allah subhanahu wa taala so eɗen ne kadi jolay oto ya taw joom fala o de ko pewɗo kono ne huɓɓi kuɗel cigarette ene jiiɓi ene duki ene dugda ne weddo juuɗe ne dugde aɗa joole oto aɗa jolde e ɓiɓɓe ma aɗa deeƴi fittanuma to paɗa to sirani ndaron oɗo chauffeur to buntu Pikine holko chauffeur yara ha sakata dugda e joom moto ha ƴattodira e mum ha jiiɓo ha perde contrôle komi barawoma ha wara ɗum ono ɗon jeele oto oɗon daara ɗum hay goto moni haala hay goto wiya darto min jippo ɗum ɗo hen moƴƴi ko mbiyen darto min jippo so chauffeur laawima duki ha watti ƴettade chauffeur darto mi jippo fittanam ɓuranimi ɗum kono ala kilneɓe gono koye wallide chauffeur o joom moto woni ni ko rewde o joom sare woni ni ko rewde aɗa ya umma lawol sali ballon joom oto ha ɓeydo finnude kañum ne tawno fitinaji ɓoli coome laabi he fitinaji ɓoli kala oto mo jolɗa ko on jinganta oliye mbiya joomum jam so woni laawol normal dognowo oto ala droit dugdude hay goto hay client wala droit haaldude kono ko dukkoli ɓoli motoje ɗe ko dukkoli ɓoli sarataji ɗi ko dukkoli ɓoli fof ko dukkoli ɓoli yimɓe ne dukka tan a anda ɗo jeeyami mi anda ɗo jeeyeɗa mi anda ɗo pinɗa a anda ɗo pinmi mi anda ɗo ñalluɗa a anda ɗo ñallumi a anda no mbiyetemi mi anda no mbiyeteɗa mi anda ko jahata a anda ko ñappoteɗe lawol tan kaɓen tan mbarami joni kak allahu akbar wona eɗen mettodiri wona haydara ko potteɗe lawol tan kaɓen tan duken tan mbarami bandamen ene hulɓini ko hunde fonde haalede ko hunde fonde ƴewtede kono onon joom en sukaɓe toɓo ari sukaɓe jaltane pija hankine wonno kono en ji e nder diwan Tambacounda hanki ko cukalel gorel ngel duuɓi sappo yaade ndiyam
yiita kene maayi holɗum fijjanno koye giƴi men saanga toɓari taati naate cangol yehi bolol muɗum ka jinnaɗo so toɓa ari sur sukaɓe ma ka jinnaɗo so toɓa ari sur sukaɓe ma fosuji puɗɗiɗi bonde ɗi yo sukaɓe mbasa yaade toon fosuji nana e galleji ko juutuɗi dorumaji nana e galleji he ko lowaɗi tan dorde ha heewi ko yufo ɓolo so yeehi ha ndungu ari ɗin dorumaji ne kewi yirbude seeɗa sa naati hen ko nder paaɗa ɓakke ɓole nder a yaltata heddo yimɓe ne jiilo kaari nana nder ɓakke o jiiɗum ñande kala tawe nder fosse septique tawe e nder fosse septique ɗum ɗo fof noon neɗɗo yo reento reen ɓesgu ma reen ɓiye reento so ndungu ari saɗa yaha anduɗo jaɓɓuɗa so ko petti ɓoli ko gewi surtout ɗi to ɓoli hitande yewtunde en jii ko kewno e lappol palol dande maayo en belsidima kadi ha hitande wonde arti en jii maayo nana ƴeɗa ɓe nana jertina tugganma Bakel fayenma Matam fayen tugganma Kidira fayenma Bakel fayenma Matam Podor ha Saint-Louis en jii ha tambiɓe OMVS ngal cetal tambi maayo ngo Sénégal rendi ɗum ko Mauritanie Sénégal Mali e Guinée ɗum jeeyi sababu wiya OMVS ɗe jertina yimɓeɓe maayo ngo ngati fongo attention bandam rento no moƴƴi sa rentaki kalkoɗa walla kalkoreɗa tenti noon ɓen dawoɓe o to banggue ne ndemoya yo jomen ndento alhamdulillah Allah walla en bandam en neɗɗo yo andu valeur mum neɗɗo yo andu valeur mum Allah subhanahu wa taala kam tagma o wi bismillahi rrahmani rrahim bisimillahi ko inde makko arrahmani ko joom yurmede huftidinde kala neɗɗo mo rokki ɗum valeur e fodde mum ha timmi mo rokkuma juuɗe mo rokkuma noppi mo rokkuma guite sa yiɗi gona julɗo sa yiɗi gona kefer jiɗɗa fof gona omo jogui teddungal ñammindema yerdema wurnudema ha ma yawo ñawma neɗɗo o noon kanko yo andu valeur mo Allah waɗe makko o ƴeewa nde jibineɗa nde ha dañƴa duuɓi 3 walla 4 nde dañƴa duuɓi 4 an keɗotoɗo me ƴeew holɗe mbattuɗa teskade cukakuma sa joddima e mamma en bamma en a joddima e ɓooyɓe ene mbima nde gonɗa cukalel nde ni mbaɗa ƴeew saɗa siftora ɗum ƴeewa saaha nde mbattuɗa siftorde ƴeewa duuɓi ma joni nde ƴeewa gilden ha joni mémoire ma one moƴƴi aɗa siftora kala ɗo ndewnoɗa ko bannoɗa ɗo jannoɗa ko pewnuɗa ko pewjuɗa ko mbaɗɗa ha yettude jistira ɗo aɗa siftora foof ɗum ɗo henna ko teddungal manggal ngal Allah rokkuma an jogade o mémoire jogade o hakkille wonde neɗɗo mo Allah honni hakkude jeeri e waalo wi ɗum sa rewi kam mi nannuma aljanna sa woofi kam mi andinma valeur am min ɓayda anda valeur ma mi nannuma jeyge o neɗɗo foti ko andu valeur mum neɗɗo yo andu valeur mum aduna o moni kala ne jogui hen ndimagu andude valeur mum moni kala ne jogui ndimagu wurde gurdam moƴƴam ñamde moƴƴere yarde jaram celluɗam ndewa Allah ma tagɗomo o ɓornoɗa ko laaɓi guura moƴƴam so tawi a maayi ñawdoya e joomi on Allah woni tagɗomo honnuma hakkude jeerewal hokkuma o mémoire moƴƴo wima min tan rewam min tan hulam hoto waddami haydara goɗɗum rewam juule annabi o sallllahu alayhi wa sallam ko yettini ko nangu hen ha tiiɗa jinnaɓe ɓe ɗoftoɓe ha tiiɗa jinnaɓe ma ɓe ɗoftoɓe ha tiiɗa ɓe jinnaɓe noon hande ko ɓuuri hen hewde ɓe jeeyi sababu suka maɓɓe tawede booli ngam jinnaɗo so wayani no foti wade ni ɓiyum waya no fota wa jinnaɗo so wayani no foti wani ɓiyum wayata kono fota wa hande sa yi sukaɓe heɓe mbayi no potani wa ko jinnaɓe mbayi no potani wa jinnaɗo noon so wayi no fotani wa ɓiyum wayata kono fota wa sa yi hande sukaɓe koye booli goni koɗi koye booli
ñamata koye boli gonata garɗo fo nawa garɗo fo hutoro koye jinnaɓe he woni saabu on jii o rapport jaltuɗo e leydi Sénégal wonde sukaɓe rewɓe ɓe majorité o ene jogui infection ngaji mi yejjiti no wiyete ni mi anda ko IEL mi anda infection ko bonɗo ko sida rek presque ko sida tan koye leƴƴi he o jeeya koye ɗin leƴƴi no foti ujunnaje capanɗe hande hakkude suka debbo mo duuɓi 24 fayelma duuɓi 44 ene jogui on rafi holɗum saabu sukaɓe koɗi koye boli koɗi koye auberge aji koɗi koye cuuɗi koɗi koye boli koɗi koye beddaji ko haalis tan par ce que jogui sukaɓe rewɓe hande ɓuuri en hewde kañumen jogui luwas galleji jinnaɓe men jogui ndiyam galle jinnaɓe men jogui kuura galle jinnaɓe men jogui sakuji maaro galle jinnaɓe mon joɓata école miñumen majorité o hande e nder kalanmi ko rapport jalɗo e leydi Sénégal o taw joomum ala fonction ala heɗara jahowo golle mum kam ne golla soit gollata koye société privé walla gollata koye public walla ko jangguinowo o kam ne anda mais o jiyatamo tan saaha ko weekend walla chaque 15 jours wara walan mon jamma ɗiɗi a anda ko gollata a meeɗa yi patron makko a anda ɗo woni a anda ɗo hoɗi ceerno ko an acci ɓiye tarle boli jinnaɗo noon so wayani no foti wani ɓiyum waya no fota wa so tawi en kuuli basal tan alay saago paggoɗen kala e nder rendo men so en kuuli basal so en kuuli basal tan en mbaɗat ko en potani wat sa waɗi ka fota wadde noon a seeɗaɗe ndimagu ma to ɓiɗɗo debbo to ɓiɗɗo gorko ga saabu hande ɓiɗɗo gorko omo yaha wonta debati gorkati ngam yeyde ndimagu makko beele dañde gurdam moƴƴam on jii hande leyɗele men ɗe koko natti hay suuɗade e nder public joomi mbaɗa ko beela ɗum jeeyi sababu noon leydi Mauritanie gouvernement mum gila hanki eri wi hande almameɓe e wajotoɓe e nder jumaji ɗi tinnoɗe kaale valeur neɗɗo e ko Allah haɗi e neɗɗo ha tenti ko fate banggue wonde debati gorkati nde tawno debati gorkati en ɓe jettima won nokku pelle gonɗe caggal mabɓe ko joomen haalisaji ɓe mbatira kaalisaji ɓe kollira mbadiji ɓe kollira boteji ɓe kollira ɓornanteri ɓe kulani ɓe cuuɗaki ɓe pesma hanata e mabɓe mbatta rokkudema haalis ɓe mbattumaɓe gonta anne kadi gorjigi en gonta debati gorkati hata jogui debma e sukaɓe ma taw ka ɗum saabu holɗum ko haalis tan hande kalis ka juulɗo aɗa juula aɗa hoora aɗa yaada yimɓe kono noon a watta ko Allah yiɗi ko mbatta ko Allah harmini e ma ko nde tawno hande haalis wonti hunde ɓurde yodde saɗa jogui haalis tan a yooɗat a yiɗete saɗa jogui haalis a yooɗat a yiɗete kala ko kalɗa dañat fedde kala ko kalɗa a dañat fedde kala ɗo mbaɗa he fedde je gandirta han neɗɗo foof no wayi hande ene wawi dañde fedde timmude daña waɗɗume défendre daña yaadiɓe e ma gandata société ko bonɗo e ko kalten ko so tawi a yeehi ko wayno TikTok walla Facebook walla nokkuji goɗɗi darata ko commentaire uji ɗi saɗa laara commentaire ma yi ɓe ne jennamo ɓe ne duwonomo ɓe ne kirtikamo ɓe ne jettamo ɓe ne ñingamo ɓe ne mbiyamo mbatta kone moƴƴi amin gondema mboɗo waɗima fan ya jokku taw on ko waɗata kone harmi Allah ne harmin ɗum sabu wonɗo jiiɗen vidéo debati gorkati en to leydi Mauritanie ɗo ene ɓoycodira vidéo o naate lowre TikTok ngol laylaytol darɗen commentaire uji ɗi tawɗen yimɓe waɗoɓe commentaire ɓe koɓe fecciɓe ɓe ene gonde mabɓe ɓe gondani e mabɓe tene pap ko inde julɓe ko jettoɗe men ko yimɓe men ko inɗe men ko culture men ɓe goni tawa yimɓe ne pecci ɓeni mbiya ɓe ko huuɗaɓe ɓe poti ko sokede ɓe poti ko warede ɓe poti ko naggam ɓeni pourquoi aɓe jogui droit aɓe jogui fodde koɓe yimɓe tan donc so tawi commentaire watti yirodirede e oɗo bone jomum ne kirjine firtideke ko majorité o ene yaade mabɓe so keeɓi demal sokkade cokkor walla taw jomum ko nder goni
donc ko phénomène gonɗo hannde ñaamde sukaaɓe ko ɓirdugel haalis sukaaɓe rewɓe hannde majorité o e nder leydi sénégal majorité hannde sukaaɓe rewɓe heewɓe jaafuɗon wonɓe nokkuuji mantiniiɗi ko wayi nokkuuji bote e nokkuuji goɗɗi majorité o ko lesbienne en woni ko debbo hankkadi ni ko rewɓe mawɓe joomen haalisaji iwoɓe caggal leyɗele wonɓe gérata jomumen jaafuɗon konngol he alay sago no haali sabu enen fof ko en jibinɓe ɓiɓɓe men kadi so Allah jaɓi koko jibinoyta gonɗen koye aduna kuftitinɗo gonɗen koye daɗɗudi gotiri hande laylayti rendu ɗi fof kala ko jiimi a yi goɗɗo yi sabu kala ko kalmiɗo hen tawat goɗɗo yi kala photo wigo pat e nder laylayti rendo tawat aduna fo yi gonɗo sénégal kala yi gonɗo mauritanie kala yi gonɗo gambi kala yi gonɗo guiné kala yi gonɗo banggue goɗɗo kala yi goɗɗo gambi yi donc firti ko hande kala ko kewi yimɓe kala ne jiiya ɗen gueɗe ne pooɗa neɗɗo jarribo neɗɗo ha neɗɗo o wonta ɗum kala ka yiɗa wonde rento jarbi wona nder sa yiɗa yar sangara rento joddade yaroɓe so ɓooyi watta weldema gandirta ɗum tan so lewru korkari walla o hoori a wona neɗɗo jiɗɗo ɗum ɗam jaram woni an a wona jiɗɗo tufam walla wona jiɗɗo follere walla wona jiɗɗo ataye walla wona jiɗɗo ndiyam glace ɓuɓɗam walla wona jiɗɗo laccire sayna laccire ndiyam laccire tan e ɓolam walla yiɗa gosi walla yiɗa naggam ƴew so tawi a hoori ha ñalawma o wuuli ha hedde takkusana so tawi cukalel jooɗima sara ma wannama laccire ndiyam waɗama hen sukara waɗama hen ndiyam sa laari jeeta laccire jeen uurma saabu holɗum ko jarabi woni nder teno pourtant yiɗa ko nana uurma sago ma ko ya ñaami hen jeeya hunduko ma ko wona e foɗnaɗe ɗum ayi ko seyɗade nattata hen annene sangara yiɗa koko harmina e ma kono aɗa joddo e yaroɓe ɗum walla fooɗoɓe simme bonɗo o walla simmotoɓe walla ɓe wiyeteɓe ko debate gorkati en woni gorjiguen en homosexualité ɗiɗo walla lesbianisme ɓe waɗɓe debbo wondoɓe ɓe so tawi a watti laarde ɗum aɗa laara ɗum so ɓooyi mbattata ko tinde e hoore ma an hoore ma ɗum watta weldema walla to mbatta fooɗanade yidde laarde ɗum teskoɗe kalmi ko kala ko Allah wimani harmi rento seyɗani wonande e nder ton ay o jina mo jiiɗa mo Allah wi en wala taqrabu zina woto ɓattuɗe la taqrabu zina woto ɓattuɗe zina ko hunde bonde ko Allah wi en noon ko sinno woni no zina harminaka hay goto zinata ma yi neɗɗo nefa zinde sinno tan wiyanoma zina harmani ma yi neɗɗo nefa zinde wona sabu sa yeehi e leyɗele ɗe ganduɗa sa yeehi e leyɗele ɓe ganduɗa ɓe gonta kañum ko woni zina ganduɗa ko woni ɗum ma taw an ma aɗa hunƴi hen kunƴugol aɗa suuɗo hen cuuɗogol kala suka debbo mo jiiɗa jitta ko yayade mum ndaade kalmi ko kettoɗe taw o mo tawɗa e leydi mum o kanko o wondaka zina e harmi harmani kanko o jogui tan ko sehilma ko debbo ko yo yadata haaju makko ala e laata kelgol kono an kala suka debbo birtiɗoma ka cindude guite ma sago ma tan ko ya kala suka debbo birtiɗoma sago ma tan ko eɗen joguiɗe sukaɓe rewɓe ne ɓe ganduɗa walla rewɓe ɓe ganduɗa kala gorko moɓe jii kamen sago maɓɓe tan ko o woni gorko ngol lippol sagam tan firti holɗum kala ko harmina ene waɗi seyɗade mo ene fonma nder way kono wiyete ndenɗe nde tufde ne ɓaaƴa walla ndu woyndu ne ɓaaƴa ɗum waɗi noon kala ko wonani goonga ene jogui couleur mo ganduɗa ene nanda e goonga ene funtiji ne nder funtiji ɗi ko seyɗani wonata nder ene welnanma ɓernde ma ne funtanma ɓernde ma wattan gotol mbaɗa gotol mbatta ɗimmol mbatta naybol ha ɓoye wonta adama wonta jikkuma ɗum addata wonde gueɗe goɗɗe ɗum noon e hey men jinnaɓe ndentoɗen hirjinde sukaɓe men faade e jomum tan kala business mo waɗata yo dañ hen no addiri foof yo addu kala ko nelduma e weefuma orange ma mone aɗa yiiɗi a posata question a namdotako ha fini subagor artama ne rafa walla ne dañi bone walla goɗɗum walla nanta hen goɗɗum ganda e hoore maɗa yimɓe ndento Allah subahanahu wa taala are walla en
ngaraten koye oɗo hen eɗen jogui ɗo ɓatakuji ɗiɗi noon aɗa ɗiɓi judde seeɗa kono en dottata hen ɓata goto tan hanki en kaali debbo sa fini e leeso ma hirjin joom galle ma sa fini haadema wadde neɗɗo goɗɗo message aɗa jogui téléphone ma ne waɗi crédit ma ene waɗi internet ma wat joom galle ma message hirjinmo to woni kala calminamo duwonoɗamo amene caggal ma hirjinamo neɗɗo so hirjinama tan e gollal ngal woni e mum ngal walla jiilaw ngu o woni e dow mum ngu so guese o woni so maçon kala ko wawi wonde ene wawi won daña so Allah jaaɓi saabu hankkadi omo andi won wonɓe caggal ma kono neɗɗo so hirjintaki so ɓoyi sikkani wonɓe caggal mum ha yiide ɗum jiiɗa ɗum ya joomum waɗa découragé hanata ni jogade coftal faade jomumen ni woni noon gorko goto hanki o jokkodiri e men o wi kanko nde o jibina ha o watti hakkille ha o watti miijade kala nde o jodde e yummakko wiyatamo an kala gorko an ɓuuri wonde gorko kala gorko ko an faɗɗi kala gorko an ɓuuri yodde kala gorko an ɓuuri suusde kala gorko an ɓuuri ƴoƴje kala gorko an ɓuuri finde kala gorko an ɓuuri andude kala ko ummani omo waɗa caggal tan ne moƴƴi dagui yumma o rokkanmo hen courage hay so ummanima ko moƴƴani yumma o rokkamo hen courage ha gayna wiyamo wattirni ɗum ɗo hen wonani yarata ko ni yarata o wi nde o nanna jangde wuuro mabɓe so yeehi o janggoyi warta yumiraɗo nodda wiyamo holko jangguɗa hande o haala yumiraɗo wi guiƴe en wonɓe toon ɓe fof ko an daɗi ɓe an ɓuuri ɓe forde laabi temedere ceerno ma wi kam noon janggu ko an fiyataɓe ko an daɗataɓe tan suko ɓeydo o ɓeydo kanko o haali ha Allah wallimo elle kala no yimiraɗo wiiri ko noon worata o woni super héros woni super porɗo no feewi o woni hankkadi neɗɗo jiɗɗo forde hay somo haɓay neɗɗo il faut foola somo dogda e neɗɗo il faut gaño kala komo waɗa il faut ara yeeso so arani yeeso weltotako hankkadi ko ɗum tan ha Allah waɗi nde o yonti ɗannade yumma o wimo woto hul woto yeeƴo woto hul woto yeeƴo gueɗe tati ndentinmami woto wujju hoto nani ɗemgal ma e haala jananka hoto fenan hay goto needi neheɗa ɗo ndi nawdi o yeehi kala subaka mo Allah addi o yiɗata ko dañji hunde o nodde nene makko nden whatsapp uji ngala so noddi yumma o téléphone aɓe kalda e téléphone ngaji janani konngol ngol yumma o wiyatnam gila mo famɗi ko ngol woto hul woto yeeƴo rokkimo force hawdañi bitik ha Allah addi whatsapp uji ɗi kala subaka mo Allah findini yumma ko fiyatmo audio yumma ko jeeya na adiɓe natɓe whatsapp hoto hul hoto yeeƴo ɗum rokkimo ɗum wonti ñawdorgal makko o hulata o yeeƴotako te ñande kala Allah ne ɓeydamo ñande o yiɗi ƴeewoyde visa o haalani yumma ko wimo kala jaadoto ñande ko an goto heɓata woto hul woto yeeƴo a heɓat woto wat ɓerɗiɗi no yaari noon woori ha Allah nayimo leydi gotire leyɗele mawɗe ɗe hoto hul hoto yeeƴo yumma o ne hirjinamo hawdañi kayitaji o wi ñande Allah tami fittando yumma o hoote muɗum yumma o hoote joomum ñande hen o wi o rekkili haw arti duuɓi jeeɗiɗi to leydi ɗo o rekkili haw arti duuɓi jeeɗiɗi haw watti teskade ɗo teskoto ko yumma o wiyannomo wate makko kono comme banda ni omo leeli guite makko ne mbama ɗum ne arta e makko gilɗo jangganno ɗo fijjanno e suka makko ɗo tenoyanno ɗo yahanno wate makko no comme film ha yettiɗo yumma o maayi ɗo ɓandu ndu fof wayno wonde paralysé ni ɗo liɗo ronki ummade yimɓe ne ngari duwnomo o ummatako yimɓe gumminimo mi yo lotoy o ronki lotoyade o ronki ñamde o ronkiyade o mugata no deeƴi o wi o dañi sok ken tolno e balɗe tati konngol yaltani e hunoko makko o hullata o luukata o watta o wayata woni gonɗi kono guisɗe mbamata gonɗi hunoko ko yaltinta hay konngol o ñamani o yarani hankkadi so jooɗima tan ko yimmo witama ko e haalaka ɗum artata e makko
sehil makko gooto noon ƴetti téléphone mum noddi bani ko debbo o woni afo yumma ko wimo ganda noon kaari yumma ko waɗanannomo ko koko nangimo no feewi ɓeɗo balɗe kala koko nangimo de baniraɗo debbo ƴetti téléphone mum waɗimo message ƴeew message mo baniraɗo debbo waɗimo haala ka nde o heeɗi way kono ko yumma o haalata ni saabu haala ka baniraɗo debbo haali ga ko kan haala yumma ko haaldanoyma ko ñande kala o sikki elle mato ko yumma ko arti o ƴetti téléphone ɗon o noddi bani ko debbo o beele nene maayi o wiya hakay ko min wonma message ko heddi en ko an gadine kala subaka min mawni debbo mami lomto nene mami waɗi message kala subaka ne gummiɗa so Allah jaaɓi o wi on message mo baniraɗo debbo watti wadde o ko o lomti yumma o kalne o yi message bani ko debbo o yiyata ko yummakko o daña coftal ɓurgal ngal o dañño ngal ɗum noon dokken hokkodirde courage hakkude men moni kala yo rokku courage goɗɗo aduna ko courage sa yi annabi sallllahu alayhi wa sallam alqur'anil karim jippima e dow makko allah ne haaltanamo qisasul anbiya annabaɓe ɓennuɓe gila baba adama hayti annabi isa allah ne jangtanomo foof gila ɓe heferɓe bonɓe no mbadde annabaɓe no annabaɓe mbadde leƴƴi mumen kala allah ne rokkamo courage ko mbiyeɗa foof muñ ɓurɓema mbiyama ɗum allah ne wondema allah ne weltinirma aljanna allah ne weltinirma kawsara allah ne weltinirma moƴƴere allah juulema malikaji juulema moƴƴuɓe kadi ma juulema allahu akbar allah weltinirɗum fittandu annabi sallah sallam hollum saabu annabi wuurdi koye gayi mawɗi ɗi ganduɗa kulani kersani kalata koko beela kaltamo koko boni saaha ɗum nangamo allah jippini qissa annabi yusuf o qissa annabi yusuf beele holɗum allah subhanahu wa taala andini annabi yusuf kala ko mbaɗiɗa won waɗaɓe ko ɓuuri allah jippini qissa annabi nuhu kala ko mbaɗiɗa won waɗaɓe ko ɓuuri ɗum annabi yunus annabi yusuf annabi ayyuba annabi e annabi annabi e annabi annabi e annabi fof mbaɗama ɗum ɗum anne kadi ka annabi muñ ay joom ɓeydo muñji aduna ko caɗele aduna ne teddi aduna ne muusi aduna ne teddi ne muusi moni kala rokke sembe ha tenti noon gonɗo ladde mo wonani e wuuro an gonɗo wuuro o ne saɓori gonɗo ladde o hoto sikku waɗimo toon tan ko ñamde guertoɗe tewe liɗɗi ala neɗɗo woto sikku won beelema gonɗo ladde mo ganduɗa ene tagui neɗɗo o yidde ladde nde ha ɓurti saabu hollum kala ko ñama e galle e wuuro heewi yaltude koye ladde so yaltani e ladde mon tan yalti koye ladde woɗɗude kala ko ñama e wuuro so yaltani e ladde woɗɗude yalti koye ladde mon ɗum jeeyi sababu noon moni kala yo hirjin goɗɗo ɗum ɗo henna ko ɓataki iwde sagata gorko goto mawɗo ngam andinde jinnaɓe ɓe e bandiraɓe rewɓe e musidɓe ɓe moni kala yo hirjin goɗɗo o moni kala yo rokku goɗɗo courage kala mo rokkuɗa courage so ɓoyi rokkete courage kala mo kirjinta kañum ne hirjinte kala mo duwontoɗa mo calminta kañum ne duwonto mo salminma kala neɗɗo mo kollirɗa korsa e yidde so ɓooyi o hollete korsa e yidde o yiɗete kadi o hoolotoma ɗum addi o ɓattaki ɓattaki goɗɗo mo guddirten noon ko sagata gorko goto allah waɗi o woni koye leydi makko ko monisé omo liggo e sañce goto sañce o ko sañce mawɗo won fedde wotere nayi sañce he aɓe mbaɗa trafic saaha leɗɗe bois rouge sañce o aɓe jeeya e suuɗayru ɓe pecca haaliss o kanko nde o ari o halfina hen poste te tawno ko neɗɗo bawɗo golle makko nden fedde wimo ɓayda halfinama ɗo henna ko an woni ɗo CFA men seeɗa minen de won business goto woni ɗo business o noon min ɓooyi wadde business o saaha kala eɗen daña kilineɓe oɗo bois rouge saaha somin ɓetimo min gayni ɗeɗo leɗɗe min jaltinira oga camion
min nawaɗe min jeeyere peccen sabu jobdi men ni joɓeɗe ndi tan yonata en ka joom galle aɗa sohli mahde aɗa sohli weltinde joom suudu ma ɓesgu ma aɗa sohli dañde oto aɗa sohli dañde ɗum naaten hen o arti o haalani debbo o debbo wi a yi gurdam nde muusi de eɗen cohli mahde cohli dañde oto eɗen cohli haalis noon o wi ala debbo min mi yiɗa wadde ɗum mi anda ko woni ɗum jeeyaka e aada jam mi yiɗa wadde ɗum somi waɗi ɗum mi hersat somi addi on haalis mboɗo ñamminma mi wawa jogade hen dimako mi wawa way kono komi gujjo ni teno komi gujjo mi wawa farnade e dow guyka woni rendo men hannde ni majorité hannde farnoto koye dow guyka ko ceerno Mansour Bara wi ko welede Allah e muɗum nde tawno wiyede gujjo ene hamni seeɗa wiyete joni ko kaari fi coup kaari ko businessman o fi coup way coup kam mataw wona guyka o sali nde o sali nde noon ɓe nde mbaɗi business o yiiti o yiɓe aha gacce ko mbatton ko so on batti mi ala hen komi kalto guila indam bonde en ɓe mbaɗi complot ndendinimo e patron mawɗo o mbimo ko ari ɗon ko o noddi ɗumen o wi ɗumen yoɓe ngar ɓe mbaɗa business aɓe gujja leɗɗe ɗe aɓe jeeya wonko puɗɗi yeyde hen ɓe kollimo ɓe mbi aha ɗeɗo leɗɗe kanko yeeyiɗe min jaggimo beele o iwa ɗon ɓe jokka wadde business maɓɓe patron o jaɓani hettade sabu yi woni yimɓe waɓe noon ko nanam nofalen patron o fadani ha hetto ɗon e ɗon tan noddimo wimo a bon an guila garɗa e société joni a bonni yimɓe kabaru business riwimo patron o riwimo warti galle debbo wimo mi winoma ya jabtan nani hannde a riwama arti eɗen jogui ɓikkon min ɗiɗon nani holno gurdeten joni holno mbatten o wi en gacci kala e junggo Allah min nde garami nde mi tinani nde garta nde a tinani nde jibintemi nde mi tinani nde jibinteɗa nde a tinani nde kawreten nde mi tinani nde kawreten nde a tinani nde Allah rokkanen kono ɗo ɓikkon nde e goore men tinani kono noon to Allah wallirten haydara goɗɗum nde pinmi fof mami yino nde o fini kala o yirlo so heeɓi hunde o adda so heɓani o arta ha Allah waɗi noon saaha goto o nani golle peeñi e nokku goto o nanni hen inde makko o nodda téléphone o wiya yo ar 7 heures subaka o fini o ala transport debbo ala haydara o fi koyngal o ala haydara o sippiri hen fiide koyngal kam o yetti taw woni hedde 9 heures nde o yetti tan o faye patron o wi ko min woni kaari mi ari patron mbiɗon ko yaar 7 heures ɓayda leeli arde mi dañi lomtoma suudu a haala ɗo place o wimo hujjo patron o jaɓani nande jaɓani hettade moni wimi mi alata mi alata noon no mbiɗa ko yaar 7 heures onon ko ni mbaɗon on jiiɗa gollade kono yimɓe gollotako a wiyami yaar 7 heures gara 9 heures 7 heures 8 heures 9 heures gara 9 heures firti ko somi ƴettima ñande wonde a watta respect ero patron rimo yeehi haaɓi Allah waɗi ɗo yahata noon omo faati galle tene debbo o ne weltiña nde wiya o noddama o dañi golle sukaɓe ne gami gamri mawdi no feewi no riwira ga hen o dañani golle ɗe ni omo hoota ɓandu ndu maayi o haaɓi omo ande hoore makko omo yahani bedda haw sawdi galle goto o yiɗon gorko goto wimo kaari tan o jermini o mbiyatana kaari wonɗo o wiya ko kaari o wiya ara naat ko an pannomi gilnani oɗo naati o wi wona woni menuisier o wi aha o wi min mbo jogui ɗo hen chantier gallam kesoɗo hen jimmi ko fewnanede bafam ɗe ɗum ɗo tan on haali ko fewnante ko foof o addi matériel ma o wi ala mi addani o wi non c'est pas grave mo jogui ɗo matériel uji min gom moftir matériel uji am tan on addi o sokke golle ɓe kaldi golle tan o sokke golle ha hiiri on itti ujunnaje nogas mankude ujunnaje ɗiɗi tottimo o arti galle mabɓe nde o arti tan debbo wimo no wayi ñalawma weeli o wi ñalawma mettino de kono o weeli o fammini debbo o no yarini o itti haalis o totti debbo o
o rutti kadi janngo golle makko. Allah waɗi cehlaagal woni hakkunde maɓɓe. haa waɗi sahaa gooto noon gorko o yehi to sehil mum biinooɗo ɗum mami nel menuisier amo ara galle mon gollanma ko jiɗɗa golleede ko. nde o yetti o wi sehil makko o an noon menuisier mo nelɗa gallam o woroto ko bawɗo golle ko woni golle makko ɗe jooɗi. on wimo menuisier mo nelmi galle ma o wiya o yala min kay menuisier mo kalami nan hôpital sellani. on kay andi woni ko hakkude wurɓe maaɓe nan hôpital sellani hanki ɓe yeehi toon. o wi non accu kal tan mo nelɗa cifanɗa galle o wari ha sara demal gallam ɗo noddumi inde makko o nooti kam wari mbimberta woni menuisier o wi eyi kollumomi golle ɗe teɗe golle joɗɗe o gollata galle. o yala gonda koye ha gueete o yala ko an woni ha gueete on nana galle golla. hankkadi koɓe sehilaɓe aɓe jewta o yimi gorko ni an woni ha gueete o nana hôpital o wi an woni ha gueete o nana gallam golla ɓe ɗacci kan haala ɓe jokki ha hunde juuti noon ni woni kanko gorko nde o arti o wi menuisier no mbiyataɗa on haali no wiyete o wi no jettirɗa on haali o wi ɓerna an woni menuisier o wi mi woni menuisier no mbiyeten indam tan o yalti karani mi hollimo. ndeke inɗe ɗe ko kawruɗe oto kañum oto ferima ɗum sellani nana leli hôpital oɗo hen riwama e golle mum ga fini ala hay mbuɗu teni to tagimo riwete ko nunɗal makko nunɗal salade guyka tagimo riwede to warti galle o noddama ga golle wala hay mbuɗu ko yaari golle o fi koyngal e warñede makko o yetti patron o sali heɗademo omo hoota ɗo yaharɗo ɓandu ne teddi o miijo galle o e sukaɓe ne jogori ñamde no gurdata. Allah addimo ha sara oto menuisier ponnoɗo arde inde mum nodde o kanko ne koɓe mem inde Allah addimo ɗon on noddimo o ƴettingal gollal Allah yoɓimo ɗo hen. banda men fewde neɗɗo haɗata Allah yoɓde neɗɗo o. neɗɗo sa woni gollorgal nunɗo hen patron eɓe hewɓe noon ene ƴewdene joni noon Allah waɗi o fewni ɗen golle ha gasi ha laaɓi on horsinimo hen yiɗimo hen on ko cadre mawɗo wimo won entreprise goto mawɗo nanɗo henna ko kamɓe jogui bois rouge international o no mbaɗa yodde golle ni ara minawma toon mo jogui sehilam nan toon mi waɗa mon présente on nawimo toon waɗimo présente ɓe ƴettimo e gollal he on waɗa surveillé liggotoɓe fodde no ardata golle ni eno yarata ni eno nundiri ni eno fewiri ni ene wonde neɗɗo jamni bawɗo yewtide kilneɓe neɗɗo garda kala o jalda e mum o fijja e mum o yenna ɓernde mum nde patron o yiɗum nde welte makko. joni ni woni patron o noon noddimo waɗi neli adjoint mum noddimo par ce que patron wona ɓesnuɗo ene yiɗi dañde lomtoroɗo ɗum so tawi ala ɗon beele société o wawa wuurde. adjoint noddimo adjoint o tan e patron o tan e nder bureau ngo patron wi uddu o uddi jooɗo o jooɗi. patron wimo min noon wona min woni patron o patron mawɗo o woni ko leydi naggam min e o komin liggotoɓe oɗo saaha noon golle ɗen tiiɗi seeɗa amin koolima ten amin gandi ka mbaɗo surveillé no feewi amin jiiɗi wattude e ma business ɗo henna ko conteneur uji min neldata kala conteneur uji ɗi binduɗa min jiiɗi mbaɗa hen 20 conteneur banggue ɗum mbasa windude hen ɗum so yeehi wona business men won yimɓe nan toon mbaddeni mabɓe trafic ɓe cooda on haaliss so ari peccen daña galle min daña hen guuren gurna moƴƴam par ce que patron eɓe nan tan daña haaliss enen ngala haydara. ɗum noon so ɗi liggaɗo ɗo henna ciññina kono hadema siññinde noon ya ɗo ha janggo 10 heures miccoɗa so henanimama ciññina so henanakima ceerten jaaha o hooti nde o hooti nde wari ɓandu ne maayi o haalani debbo o wima ɓayde ɓen ko ɓoyɓe ɗon ko patron ŋeɓe liggodiri koye patron mawɗo o ko business mabɓe naade hen tan mbasa kadi pirde ɗe golle sa pirde ɗe golle kadi en jooɗoto woni hankkadi a dañata golle sa dañi kadi so ɓooyi darto. o wi debbo ala ɗum mi jaɓata ɗum mi wawa ko wonde foof dal o wi
jamma ene rokka conseil. La nuit ça porte les conseils. Jamma ne rokka conseil. So jamma ari kala ko tundi haqqille ma accu ha jammara hade ma lelade sa juuli darɗiɗi a duwima a ñaguima Allah moƴƴere a lelima en hasi Allah holluma ɗo pewɗa. Ni woni Allah waɗi o leli o fini subaka o yehi o yetti adjoint nayimo to patron yima miiji o yaha mi miijima nde o yetti nde o yi patron jaafoɗami de société mono o weeli kam a jaɓɓimamami on jaɓɓimamami golle e mboɗi ɗi no feewi kono ko mbaɗɗami proposé ko mi wawa soko Allah mi wawa mi rutto galle tan haɗo dañmi golle foof a jarama kono moƴƴuɓe noon a jarama tan patron o daari adjoint tan ɓe moosi tan patron ummi rokkimo jungo wiimo bisimilla ma e ngal ɗo gollorgal ko an cohlumi waɗimo directeur mawɗo o jooɗe golle he o dañi galle makko o dañi oto makko omo jogui vacance makko omo ɗiya vacance makko ɗo weela kala omo wuuri gurna makko omo jogui salaire makko moƴƴo ayi neɗɗo fawade peewal Allah yeebotako neɗɗo moƴƴinɗo heewɓe ne mbaɗi testé e nder bitikaji e nder magasin e nder galleji aɗa dañata hen bindan guitta temedere pawɗa le Allah laramo so wujji temedere nde a natti hoolademo neɗɗo ne testé testé ne gooti testude neɗɗo ha ƴeewa ɗo tolni miñi aɗa testa ɗum testira ɗum so aɗa cooda ɗum moto ƴeewa beele ko kellifaɗo so bonni goppamoɗa testé ne gooti ɗum tagui noon il faut nunɗen il faut muñen il faut kadi nunɗiren saabu Allah e nelaɗo mum saabu nunɗal ko ɗum woni faaro ko ɗum woni lumiére neɗɗo o e gurdam muɗum Allah walla en oɗo ɓattake so on keɗima madañi koccuɗen hen ko heewi so buuɗalirme nde feeri feeñi fen jeeyi ɓatake musidɗo mon guiɗo mon sehil mon so haaji Allah rahmanu yontere fande en keɓata arde yewtere men buuɗalirmede kono ene gasa musidɗo men haali aboubama aroy hen ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalla nen jam nawre kala fi nese